weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusana yoni to likseyba gorgol to bele ndendi to ganki to wuro Djiby Alpha to tulde baali to seyyena wuro molo to seyyena gababi to wajjo bosoyaɓe to Gurjuma to Sinthiane Gurjuma to Dar Salam ko on takusan juula ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba to Moderna ha to galle makko Samassa to Killinkara ka heydi ko on takusan juula ha to galle ceerno Samassa to Matame ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ko bisuji kesiɗi hinde BHNS puɗɗi dogde kay battude dogde gollade nder noccota lamorgo gendiɗi to leydi Sénégal ma en kaali jillu Ousmane Sonko hoore jagode leydi Sénégal jillu makko mo tawe to Abidjan tawi ko jillu balɗe tati toon to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire ha joni to leydi Sénégal alkamisa hanki o wonno manditare wattore duuɓi capanɗe jeenayyi ko maître Abdoulaye Wade gonnoɗo hoorejo leydi ndi ko heeɓi kay duuɓi capanɗe jeenayyi to leydi Mali douane mo leydi Mali ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti ɓe nangui bisuji 19 tawi ko baɗaɗi matricule aji faux matriculation tawi ne golla e nder leydi he kedde Afrique ma en jaɓɓo Alassane Oumar Mbodja habaruji men joolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Turquie to leydi Syrie ha to leydi Mexique bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren jarama Alhaji Mamma Gaye salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa jadiɗo ɓalwal e danwal kala gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi jiiɗa cirola wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe wonduɓe infection ngaji rewɓe wonduɓe gorko seydani e sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓeena ɓe koyɗe musoje ɓalliɗi akkoji kecceje musoje e koyɗe guloje kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen wonduɓe prostate fiɗaɓe ustoraɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi bawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko nder balɗe tati mbiya alhamdulillah rabbil alamin certa hen ha laaɓa ceerno Amadou Tidiane Diallo e nder wittoji makko ko ɓoyani omo yiiti leɗɗe ko fate estomac dendagal estomac ma fonno dendagal gueɗe kaɗoɗa ñamde e gueɗe kaɗanɗa yarde kultunoɗa ñamde e kultunoɗa yarde son jokkodire e nder balɗe tati kala ko jiɗɗa e kala ko kaajeɗa ñaama hano hannirta ni certa hen ha laaɓa gorko mo melga wuuro jinneji prostate ma so ala ko heddino so wonaɗo hokka rendez-vous aɗa opéré so tawi on jokkodiri joni docteur ma wima hol leɗɗe jiiɗi jarɗa walla holko keɓɗa ha certuɗa hen ha laaɓi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne tawe to Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie to leegal bitegal Samia galle makko étage no huccire usine Platron numéro makko leydi Mauritanie ko 46 94 21 91 numéro makko leydi France WhatsApp one golla hano hannirta ni mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ene tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo
ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala ne tawi ɗon sehil makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laabɗo reedu ko malaɗo woni konne wiiɗo sanne sanne mbadden dando faade ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuro jinneji tare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo ayi tan ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hedde hen kollaɓe jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Aslem jokkodirta koye Mamadou Dimoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsi Boubessa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaama kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone mawde capantati lewru duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi habruji mon e demgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Yabouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko minni men sehil men Saydou Abouba hono mbiɗen gardini kabruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗena Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie ina yetta ina jarna dendagal leyɗele kay nangannoɗe candidat leydi Mauritanie kay hono biteɗo Sidi Wulata e saaha kay daftodiratno ko fati gardigo BAD woni Banque Africaine de Développement ha tan Allah hande Allah ha kay Allah rokkimo hen polgo ko ɓattake noon mo hoorejo leydi ndi windi e hello makko X noon kañum woni X kañum woni ex tuteur mo windi alarba hanki komo windi kay ñande alkamisa hanki o ñaago noon omo ñaago Allah kadi nde Allah rokkata oɗo kay Sidi Wulta tawi ko murtannajo e oɗo saaha joni mo Allah ardini kay oɗo boña biteɗo BAD nde Allah rokkatamo kay ar fattange e hakkille hattane kay wawde ardade boño hano hannirta ni o yettina fandare kay e tigui e fandare fawade
e dow makko ko noon kadi hono ambassadeur dow laaci tedduɗo Amérique e nder leydi Mauritanie waɗi félicité on Sidi Wula Tam e ngolɗo kay e nguɗo polgu tawi ko polgu labtugu ngo alda gule ngo heeɓi kay dow ɓeeɗo candidat ji nayyi ɓe o ɗaftodiranno ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen tribunal mo Nouakchott banggue hirnangue yandini ñawore mum ko fati oɗo lundiyanke biyeteɗo Ahmed Wul Samba noon ɓe taƴini ɗum ene lo hitande e nder kaso Wul Samba noon wonno tan Wul Samba noon o wona tan lundiyanke ko défenseur kadi des droits de l'homme Wul Samba noon nanguirno kay ko windude e hello mum Facebook e nder windande hen omo ñiŋa hen hooreji leydi ndi Mohamed Cheikh La Ghazouani e laamum omo wiya tigi ko laamu heedagu ko politique leñamagu e politique heedagu wondude e politique de corruption avocat ji makko noon caggal nde ñaworde nde yani kolliri hen metti mumen no feewi ɓe kolliri tigui wonde ɗum ɗo ko violation grave de la constitution mo leydi Mauritanie ɗum kadi ɓe kolliri yaadani kay article uji tawi ko article uji garantiji kay ko fati droit de liberté d'opinion et d'expression des pensées wonande ɓesguji leydi ndi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen police leydi Mauritanie holliri tigui wonde kay direction générale de la sûreté nationale heeɓi pelentuji kewɗi no feewi tawi ko via plateforme ɓe mbiyata hatta mati on e nder on plateforme noon ɓe kolliri tigui wonde pelentuji ɗi wondude e commissariat ji kay kewɗi taw commissariat ji de circulation ko ɓuuri hewde ɗiɗon pelentuji noon ko fati e falsification ngaji woni tigui tawa ko auto joguiɗi plaque d'immatriculation tawi ɗin ko baɗaɗi falsifié woni tigui ko plaque uji fenani ɗin ndewani lawol koye ndin mbaadi noon police ummanima kay wadde contrôle auto ji yidde kay nangude ɗina auto ji ɗi plaque uji mumen ndewani lawol kala auto noon nangaɗo kay tawi plaque mum d'immatriculation rewani lawol ɓe uddita on auto ko fourrière tigui ko fourrière ko toon fayi police holliri noon wonde kay ko ɓe ummini on loskoji faade joni ko ɓe teeɓima kay ɓe uddi fourrière 93 auto ɗi plaque uji mumen tawi ko falsifiaɗi kadi contrôle o ina jokki kay sans délai tawi kadi ala limite ko ɓe mbaɗi erago noon faade dendagal joom ɗin autoji tawi kay ko anduɓe autoji mumen wonde plaque uji mumen d'immatriculation ndewani lawol nde mbawa tigui yawde ko ɓuuri yawde yaccade kay wattoyde autoji mumen en règle ko adi kene nanggue saabu nangaɗo kala ko fourrière woni janje mum ko leydi Mauritanie ha joni keddoɗen STP ko société de transport public wiyeteno mo leydi Mauritanie ɓe mbaɗi inauguré kamisa hanki o service kesso e nder Nouakchott tawi ko jaltingol ɗina bisuji ɗon koɗi au niveau des services ɗi wiyete bis ɗi ɓe mbiyat tigui BHNS tawi kadi ko bisuji kessi pula jaaduɗi e jamanu ko bisuji noon bisuji kay tawi kadi ko pewnanaɗi laabi mumen ha timmi kay tawi kadi ko ɗin laabi tan ɗi ndewata tawi kadi woni ko wiyete axe réservé ko ɗin bis tan ɗina bisuji tan keerori ɗina laabi ɗum jeeyatnoy koye phase tawi ko projet mo ɓe mbiyata mobilité horizon 2026 mobilité Nouakchott horizon 2026 woni kay ɗo e hiɗa 2026 leydi Mauritanie jiiɗi kay ko ittude dendagal embouteillage uji ha laaɓa e nder Nouakchott lamorgo leydi ndi beele kay e jagolo ya gara ene ɓeydo newade hano hannirta ni e nder lamorgo leydi bisuji ɗi noon couleur majji woni mbaadi majji ko couleur orange tawi ne waɗi bleu kanji bisuji ɗi foof noon kadi koɗi climatisé woni tigui ko bisuji joguiɗi ɓumgol gaddoji ɓumgol hano hannirta ni tawa kadi bisuji ɗi kadi ene tawe majji écran tawi ko écran télévision e nder majji ne tawe hen ene tawe hen kadi ne wonde o parleruji bisuji ɗi noon ene jogui tan ko laabi mumen to ɗi ndewata toti poti rewde laabi majji tan ɗi jogui toti poti rewde tawi kadi ko laabi ɗi ina mbaɗi ko wiyete feu de circulation tawi ko feu uji de circulation ɗi ɓe mbiyata kay feu intelligent kala hen noon bis kay so fandima intersection feu one ande tigui ne tina wonde bis o fandima wawa tigui huɓude feu vert kay beele ɗiɗon bisuji ne mbawa ɓennude ko ɓuuri yawde e yaccade kay foof noon ko gam newnude ya gara wonande ɗiɗon bisuji e oɗo saaha joni noon ko deux axes fuɗɗi kay hutorede e oɗo saaha des axes woni deux ligne gadano on ummoto ko pont d'amitié woni Madrid fade to ɓe mbiyata taddumina so tawi ko ligne ɗiɗaɓo o noon fuɗɗoto ko entrée touche ni natide
wirtuji nin faya polyclinique tawi noon o wirtoto koye less pont walla e dow pont moɓe mbiyata pont d'amitié woni pont tawateɗo tokkare four Madrid ko fati biyeji ɗi noon biye ko 150 emery woni temedere woni tigui temedere capanɗe joyyi ko ɗum woni ko yoɓete ɗiɗon bisuji so tawi noon ko jiɗɗo wadde abonnement lewru coda tikkima tawa lewru timmuno nde jiɗɗa yaade nde haajuma arema haajuma ari foof a ummoto jolayi ɗin bisuji tawa jogui carnet maɗa tawi kadi ko abonnement wonande kay yimɓe public ɗum ko woni tigui yimɓe ordinaire ɓen ko 6800 woni ujunnaje jeegom e temedde jeetati ugoyet tawi kay ko xaalis e limore hinde nde so tawi ko limo xaalis kesso o e limore hesata ko 680 so tawi noon ko kay ko ɓeena tawi ko waɗɓe abonné étudiant abonnement étudiant wonande kay ɓeena élève aji walla étudiant ji yahoɓe ɗina bisuji so yi wadde abonnement ma ko 5000 euro woni ujunnaje joyyi walla mbiyana 500 emery ko ɗum kuppata tikke maɗa kala nde haajuma ari kay so tawi a jole ɗiɗon bisuji ko haajumaji ɗi foof nde haajuma ari fof ko hen jolata kadi koto jiɗɗa yaade kala tawa ko ɗo nokkuji so ɗiɗon bisuji to ɗi ndewata ɗe kolliri noon e oɗo saaha joni noon kono gasi joyi bis taw koɗo hinde BHNS puɗɗi kay waɗede en circulation jidde laamu ngu noon ko ustude dendagal embouteillage uji wadde kay population o à l'aise tawi koye nder transport tawi kala jolɗo e nder bisuji ala tigui incu ala ƴiñidal ala kadi jippo walla hettuga foof noon ko yidde wallidde ɓesgu ngu kay ha gona dans les conditions ngaji tawi ko moƴƴi no fewi mbiɗen kadi tawa bisuji ɗi kanji foof koɗi climatisé ha joni ko leydi Mauritanie kedduɗen jen ha toon to Atara ko nguleki cattuki no fewi tawte toon to Atara hono no yoga kay e joga e région ngaji e nder leydi he kala nguleki cattuki tan haɗani tigui ɓen tawi kadi ko population atarnaɓe yaltude e boli aljuma hande o tawi ko hollirde mette mabɓe faade laamu ngu ɗene mette noon ko teskade kay coupuraji courant wondude coupuraji ndiyam jokkodirɗi no fewi e toon Atare ko taari ɗum kala ɓe erima laamu ngu noon nde safrata kay ñawdata ɗeɗo joote walla ɗeɗo caɗele gondade taw kadi caɗele guurade ko fati coupuraji ndiyam e coupuraji courant e kala saaha e nder Atare ko taari ɗum senumima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paden e nder dialogue national woni kaldigal kay puɗɗingal gila ñande nogas jeetati lewru mai 2025 gondi ɗo tiskama noon absence woni tigui wasde yeede toon e wasde tawtorede hono maire de Dakar on woni biteɗo ngoni menga gonde wenga noon wittoji noon kolliri tigui haaɗi kanko wone ngone wenga noon haaɗimo arde kay tawtorede dialogue o ko Bismarck o heɓani hay invitation goto ete kay maire uji kewɗi mbawi mbeɗede invitation ngaji mum kono kanko noon laamu ngu invité animo woni tigui Bismarck mom e ngal ɗon kaldigal holko saabi noon on invitaka ko namdal siftinde on noon kanko ngone Mbenga o lomti e gardigo mairie he ko Barthélémy Dias noon mo wutte teddugal mum ɓorono tawa kadi itta e gardigo mairie ndi ngone Mbenga noon jeeya tigui ko jaggal manggal e ngal ɗo diƴƴal bitengal taxaw Sénégal ngal Khalifa Sall ardi Khalifa Sall kañum noon wawi tigui bismede kadi notitima e ngal ɗon kaldigal woni oɗon dialogue national ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen laamu leydi Sénégal nana jokki kay wadde nangɗe mum e ɓen tawi kadi ko mawɓe APR woni Alliance pour la République ko landaka Macky Sall ardino ɓe teeɓi oɗo saaha joni tawi kadi ko dadiɓe ɓe division spéciale des hypercriminalité ɓe teeɓi ko biteɗo Adama Sall biteɗo Adama Fall noon o nanguira tigui koko fate transfert halis tawi ko via tigui taw ko via plateforme biteɗo Wave on halis noon tawi kadi ko halis cetta no fewi saabu kay ko 70 000 francs woni 14 ujunere tawi ko Sénégal o waɗi noon o waali jamma makko talata noon ñande jamma talata ne wiyata alarba noon woni jamma makko gadano mo walno toon to kaso caggal ɗum noon kanko Adama Fall o waɗama tigui waɗama ko wiite déféré yesso pague kaso makko mo walno ko kaso tigui commissariat d' arrondissement mo plateau mbiɗen noon o tuma noon koko wadde retiré kay halis via Wave tawi ko 70 000 francs e compte makko Wave enquête o noon enquête o noon holliri tigui e jaati kanko noon kanko Adama Fall ko Adama Fall ko jeddunoɗo ha suuri ladde holliri kay wonde numéro makko
kay ala tigi hay oɗo application biteɗo Wave kono enquête o holliri jaati wonde kay o tirima haaliso e jaati kanko tiri ɗum o yoɗo saha joni noon mbiɗen o waɗama déféré ñande alarba ɓennude o waɗama déféré to tribunal de grandes instances hors classe mo Dakar kanko Adama Fallon ñawore makko tijja ko ñande ɗiɗi lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi so tawi kay ala ko yanti hen ha joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen Bassirou Diomaye Faye kañum woni hoorejo gendi Sénégal o waɗi félicité o woni tigui o jetti o jarni kay Sidi Wulta noon ko kebɗo polgu kay e gardigo bat tawi ko Mauritanajo o waɗimo noon ko ɓattake de félicitation hollirde kay wonde hollirde e nder ɓattake he kadi o holliri kadi wonde Amadou Hott tawi kadi ko candidat leydi Sénégal e gardigo bat wonno wonde kay Amadou Hott o holliri tigui wonde waɗi campagne tawi ko campagne baɗɗo fayida no fewi mataw Allah rokkani ɗum tan gardigo Allah rokkani ɗum polgu kono waɗi ɗum encouragé kay siftinde on noon Amadou Hott heeɓi ko 3,55% Ousmane Sonko kañumne hoore jagode laamu Sénégal kañume hoore mum waɗi félicité kanko Sidi Wulta Mauritanajo kebɗo polgu kay e gardigo badda honi banque africaine de développement tawi kadi tawi kadi on holliri kanko Ousmane Sonko noon o holliri kay wonde polgu leydi Mauritanie so heeɓi polgu ngun polgu kay ene wayno ko leydi Sénégal heeɓi ɗum noon o holliri tigui kanko Ousmane Sonko o wi tigui si o holliri tigui si la Mauritanie gagne c'est le Sénégal qui a gagné wona konngol ɗam ko konngudi Ousmane Sonko ɗi suuti kay aljuma hande o kanko Ousmane Sonko toona to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire to tawte gillu makko ko toon tigui o joddi e oɗo biyeteɗo aljuma hande cabantati lewru men e Sidi Wulta président kesamo bad ɗo kay taw gardi ɗamnide kay ardade catangal mandat ɗo e duuɓi joyyi oɗona bonje biteɗo badda ɓe jewdidi noon ɓe jewdidi en audience ko to hôtel biteɗo Sofitel Ivoire mo Abidjan ɗum ko aljuma hande o ɓe jewtidi kadi ko heewi ko faadi kay ɓamtare e ko nawrata yeeso tigui continent Afrique o ha tengti ɗon kadi e koddigal moƴƴal hakkude leydi ɗi ɗiɗi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Amadou Hott ko candidat leydi Sénégal ɗaftinirde kay ko fati gardigo bad woni banque africaine de développement o waɗi kay o wonino ministre de l'économie du plan et de la coopération de leydi Sénégal ɗum noon wonno tigui koye saaha Macky Sall o windi ɓatake noon e hello makko Twitter walla e hello makko X o wadde kay ɓatake noon o hucciti ɗum ko mattake félicitation wiide kay yo jogor jaam o biteɗo Sidi Wulta Mauritanajo kay mo ɗaftodiranno tawi ko kebɗo polgu ngo alda e guule e gardigu bat o jarni kadi kanko Amadou Hott o waɗi jettore makko e jarore makko faade Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi Sénégal e darde mum kay darde mum dari kay no doole mum ponno e saha wonno e ruuma jaribo ko fati tigui ɗaftodiralla oɗon gardigo kaɗona ka boñ biyete ka badda ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen enquête ina jokki kay e wargo oɗo biyetenoɗo Mamadou Samba Diallo gonɗoɗo infirmier chef de poste de santé mo Arafat wuuro tawtengo e nder commune mo Missira wadde ne ene tawi nder département mo Koungheul e nder falde Kafrine baranoɗo kay guila ñande nogas lewru men ndu gonɗen du ko brigade de recherche gendarmerie mo Kaolack noon kañum halfina oɗon enquête gendarme ɓe noon e nder communiqué men ɓe kolliri wonde ɓe teɓima kadi yimɓe ɗiɗi waɗɓe suspect ji ɗiɗi tawi ko tumaɓe kay juuɗe mumen moddude kay e gona wargo e ɗo saha joni on paami kamɓe naggaɓe foof tawi ko tumaɓe wargo kamɓe nayo kala wayno ɓe teɓama ɓeɗo ɗiɗo sakkitiɓe nanguede noon ko tigui ko géolocalisation téléphone aji mabɓe ko ɗum tigui saabi ha gendarmerie wawi fawde mabɓe juuɗe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to falde Louga aljuma hande cabantati lewru men hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi sanga 6 heures subaka ko almudo Qur'ana mo duuɓi sappo joyi tawa tigui ine maayi tawi kadi ko courant massimo yesso sara atelier tawi ko atelier bijouterie woni yesso mbayla tawte ka to leggal montagne waɗɗani pakka mongo e nder commune mo Louga nden police urbaine noon heeɓi mo Louga heeɓi kabaru o ko ɗon tigui ɓe mbawi notitade hen ɓe mbaɗi constat mabɓe
tan teskama non joom bijouterie non holliri wonde almudel ngel kay yidno tigi ko helde mbayla ka nadde toon ngam ƴettude jamde ɗen jamde non ko yidde waɗa yeyoyde ɓen wiyeteɓe ferrawiji kono oɗon courant maximum o holliri noon heɓano nadde e nder oɗon atelier goskiki noon nawama to morgue hôpital régional Amadou Sakhira Mbaye mo Louga police udditi hen enquête mum beele tigui e ɗum ɓeydo lerde ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to werma tana musto waɗi alkamisa hankino gase jeenaya lewru mai sanga 8h57 to wuuro witengo verma hakkude werma e wuuro witengo Demban Kana taweteɗe e nder département mo Kanel e nder région de Matam ko laana ndiyam noon kañum yiwi toon sapeur pompier en mbawi nottade hen ngam awde kay ɓeena yolinoɓe hen sapeur pompier noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe yiiti ɓe ƴeŋtini goskiji tati kono ha oɗo saaha goskiji ɗiɗi ene keddino cuwano taw yimɓe ɗiɗo ne keddino cuwa taw yiitede woni ko wiyete porté disparu ko leydi Sénégal ha joni keddoɗen Macky Sall gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal o windi ɓatake makko e hello makko x noon kañum woni ex Twitter kañum lomti Twitter o windi hen hello noon ngo o windi e gon hello ɓatake makko on ɓatake noon ko faade e maître Abdoulaye Wade noon ko gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal tawi kadi ko mo lomtimno e jappere e gardigu leydi ndi on ɓatake noon ko waddemo kay joyeux anniversaire e widemo kadi manditare jam sabu ko alkamisa hanki o wata ko winda alkamisa hanki o no wanno tigi wanno manditare duuɓi 99 ko oɗo maître Abdoulaye Wade ko yi aduna duuɓi 99 ɗum woni tigi ko yarata ñalawma hanki o woni ñalawma hande noon dañi duuɓi 99 ene fawi ñalawma goto o haali kadi haaluji payjuɗi no fewi faade kayya e maître Abdoulaye Wade siftinde o noon Macky Sall woni no ministre e saaha laamu Abdoulaye Wade o woni ni hay hoore jagorɗe e ɗum koye saaha kay ko adi komo fata e lundiyankagal ha o heeɓi porgu kanko ittuno laamu e junggo maître Abdoulaye Wade ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni hono no mbiɗen gaddindi kabaruji men Ousmane Sonko kañum woni hoore jagorɗe leydi Sénégal mo tawi jillu makko tawi ko jillu balɗe tati e nder Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire ma o yaha noon e nder jillu he noon kala ndiye makko ne holli tigui ma o yaha ha to wuuro wiyetengo Boaké noon ko kañum wuuro waddugo jumelage kay e wuuro Ziguinchor kay to Ousmane Sonko wonno maire ngoɗon wuuro tawi kadi ɓe mbaddi jumelage mbiɗen e wuuro wiyetengo Boaké ma o yetto toon ko guila ñalawma hanki alkamisa hanki Ousmane Sonko yetti toon to leydi Côte d'Ivoire to Abidjan mo tawi noon en ari jaɓɓademo nde yetti to Abidjan o tawine ari jaɓɓademo to bowallade diwoje ngala Abidjan hono nando makko hoore jagode leydi Côte d'Ivoire biteɗo Robert Breguet ko kañum jaɓɓimo toon ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaden to leydi Mali noon laamu leydi Mali sifino kayide hollide kay wonde sifi kayide hollide kay baylugol ñalawma kay moɓe tonguno tawi ko ñalawma julde taske laamu ngu hollirino wonde julde taske mabɓe ko ñande aset jeeɗiɗi lewru juin oɗo kayit sakkete noon mo laamu ngu winditi kay change date ɓeydide kay ɓattitinde julde taske sabu ɓe kolliri e oɗo kayit moɓe cakkiti kay wonde julde taske hayti wonde ñande jeeɗiɗi ko ñande jeegom ñande tigui aljuma jeegom lewru juin den tigui waɗata juulal taske e nder jokli leydi Sénégal kala ɓe kolliri noon ɓe kolli kay ɓe lewru taske ndu dari ko ñande alarba nogas 7 mai wadde fitte ko julde taske hawrat tigui ko aljuma jeegom lewru juin 2025 ha joni habaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni keddoɗen koninkoɓe faggudu woni duwan ɓe leydi Mali ɓe kolliri tigui wonde ɓe nangui 19 bisuji tawi ko bisuji mawɗi kay baɗoji transport tawi ko société ji tawateɗi e nder leydi hen ɗin bisuji ɗon ɗi nanguira tigui ko tawede majji ko wiyete fausse plaque d'immatriculation woni tigui kayitaji gonɗi e majji ɗi e plaque matriculation gonɗi e majji ɗi ko kayitaji fenade oɗo saaha joni noon ɗin bisuji duwan on no fawi e muɗum junggo ha joni habaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni paaden état major général des armées mo leydi Mali ɓajini alkamisa hanki o nogas jeenaya lewru dujala communiqué mabɓe on communiqué noon ko hollude kay golle mabɓe ɗe ɓe golli kamɓe faama tugui 19 ha nogas jeetati lewru mai ndu gonnen ndu ɓe kolliri noon ɓe mbaɗi opération ngaji pattam limiji kayit ɗina opération ngaji ɗi ɓe mbaɗi noon haɓade tigui seɓɓitiɓe e pelle joguitiɓe ɗum waɗi tigui affaiblé ɓen joguitiɓe ha tengti noon e witeɓe jihadiste ɓe kolliri noon e nder tigui
ngal ɗo dawal ngal kalden woni tuggi 19 ha nogas jeetati lewru mai ɓe kolliri ɓe mbaɗi opération ngaji 5 tawi ko pattam limiji ɗin opération ngaji 5 noon ɓe kolliri hen opération goto ko ñande 19 lewru mai ɓe mbawi duppude oto goto tawi ko oto logistique joɗɗonoɗo yimɓe hewɓe tawi kadi ko tumaɓe ko sebbitiɓe ɗum wonno koye nder falde Ombri e nder région de Gao so tawi ko ñande nogas ene yiya lewru mai kadi ɓe mbaɗi terroriste uji hewɓe e nder hewɓe no fewi tawi kadi ko rendunoɓe e to banggue worgo ɓaƴƴo funnangue nokku biteɗo Timisa e nder région de Sanam ɓe teftiniɓe kadi matériel kewɗo no fewi ɓe kolliri kadi ñande nogas jeetati lewru men ɓe bombardi convoi tawi ko convoi logistique sebbitiɓe sara nokku biteɗo sara wuuro witengo Bani Kana tawe e nder région de Tombouctou ha joni ko leydi Mali keddoɗen leydi Mali noon ha ɓoyata ma heɓ kay université ji ɗiɗi keesi goɗɗi hono no holliri kay CNT woni tigui conseil national de transition ɓe ɓajini noon ɓe ɓajini kabaru ko CNT kañum ɓajini kabaru o tawi kadi koye mbadi yidde kay ɓeydude kay ƴellide jangde e nder leydi he tawi kadi ko jangde dorore woni ko wiyete enseignement supérieur université ji ɗiɗi keesiɗi noon ɗamini mahede kay hen université goto ɗamini mahede koto wiyete Bandiagara université keddiɗo noon ma mahoy toon to wiyete haya ha joni ko kabaruji men demgal Pulaar sen mima to leydi Mali jabboden ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodja roɓide Afrique kedde Alassane Oumar Mbodja ko Sara Ndogu tawi ko roɓiɗo kedde Afrique Alassane Oumar Mbodja salminama a juurama calmitima Ghali Abouba calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kabaruji men e Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Burkina Faso ko ɓuri hewde e ɓen taw ko rewɓe nayeɓe e tigguji ɓen mbara toon to deri e gol gaddi tawata koto rewo leydi to do honiyankoɓe ɓe jeeya koye ɓen wiyeteɓe VDP ko ɓen tigui hono mbatton jangoji bonɗi no fewi ene mbara ɓe ene coppa ɓe guine toon de ko hakkude foɗodiral hakkude laamu ngu kañum e société émérienne wondeteɗo EGA ene jokki ha hande nde tawno wonde toon kono oɗo EGA e nder leydi ndi ɗum noon ko fatti kadi e fewnoɓe aluminium e kadi kadi ko ina guitta ɗin oɓirde bauxite en ko ɓen de kono tuuma ko wasde kay ɗoftade taw kadi ko nawdiral hakkude mabɓe e laamu ngu ɗum noon e oɗo saaha noon hani eko fatti kadi e wiide elema waha toon wona fate kono raffinori fewnoɓe taw ko aluminium ɗum noon ene waɗi station ngaji ɗi koko monti toon ko ɓuuri ma on hono jonte kewɗe no fewi wonande société noon hébrien noon ene darti no fewi ngam kay kadi ɗo wiide kadi ene haɓano tawde ko hujjaji mum toon to Niger honiyankoɓe mabɓe mbarama e janggu taw kadi ko ɓen waɗoɓe toon to région de teɗɗo hono Dosso to Afrique banggue worgo to nde on mbiyete on Rakel taw kadi wondiɓe mum ɗiɗo taƴanama sokede taw ko kadi gurdam mumen caggal kay nde oɗo kadi o yeeyi hono ɓiyi ko e jareteɗo e duuɓi hono jeegom toon to RDC Congo ma hay leydi so tawi woni banggue funnague kono leydi ndi to Kigali kañum e Kinshasa ene wayde toon de ene wayno ene jokki kay kaldigal mara kay e nanodiri ene mbawa hono wonto no kaldino oguirde mabɓe hani ɗi in taw kadi ko entreprise aji mo leyɗen hono dirde hono Amérique ko fati kay taw kadi koye e nder taw kadi koye nder département hono laamu ngu non to banggue taw kadi ko Rwanda ko famɗi foof ɗum noon taw kadi ko ma won kadi taw kadi ko nanodiral bawngal kono siifede toon e taw kadi ko toon to Kinshasa ha ɗin taw kadi ko ene kaldigal ngal ene jokki toon ngam wawde kay ittude kay ɗeɗon o guirɗe Ghali Abouba ko ɗum de tonguɗen e jongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko Massandogu ngam weltare Ayawu TV Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko anuddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusana juulama ha to galle ceerno Abdourahmani Dia to PK8 Nouakchott ko on takkusana juula ha to galle makko to Darila Barka e ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓeri puɗɗoɗen koto leydi Turque jawgorgal leydi Turque kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele hono biteɗo Hakam Fidan gonɗo e jillu mum to Kiev lamɗogo leydi Ukraine o
waɗi proposé makko mi hokkude miijo makko aljuma hannde o wonde kay yidde makko kay ko yo putital wat tawi kadi ko yidde laamu turki yo putital wat ngal putital noon ko hakkunde ɓeeɗo tato woni tigui hakkunde hoorejo leydi Ukraine woni Vladimir Zelensky e hakkunde muɗum e oɗo gaddiɗo leydi Russie woni Vladimir Putin wondude hoore dowlaji denɗo Amérique hono Donald Trump kamɓe tato kala ne mbawa fottude toon to turki ɓe mbawa joddade yewtidde tawi kadi kono jaam e kisal artiri hakkunde ɗeɗo leydi ɗiɗi hakkunde leydi Ukraine e leydi Russie wonɓe oɗo saaha kala e guerre o holli noon turki kayne paari jaɓɓade ngal ɗon potitala ha joni habaruji men jolam jaɓeri koto leydi Syrie paɗen état islamique ɓe jeytima jangu alkamisa hanki o tawi ko jangu mbaɗnogo ñon alaba ɓendu ɗo guna jangu noon waɗno koye koninkoɓe leydi Syrie ko ngolɗo noon ko laamu Bashar al-Assad yani noon faade oɗo saaha joni ko ngolɗo woni lawol gadniwero kay ko état islamique ne yeeto jangu kay tawi guna jangu ɓe toɓɓi ko ɓeɗo wiyeteɓe 70e division des armées waɗi noon soldat goto mini dadiɗo goto wasi hen fittade mum ɗaɗi kadi dadiɓe tata woɗɓe barmuɓe hen jangu ngu waɗɗo mbiɗen ko ñande alarba ɓennuɗo o ñande alarba ɓennuɗo ɗum wanno koto leydi Mexique uddirten kabaruji men yimɓe joyo tawi kadi ko yimɓe musicien ji woni tigui waɗoɓe musique jeeyaɓe diɗɗal bitengal fugitif o biftanoɓe kay walla majjunoɓe guila ñande 17 lewru mai ene ronka yitede kamɓe joyo kala ɓe jiitama kono ɓe jiita koɓe gondani e pittali mabɓe kamɓe foof noon ɓe tawa koɓe waraɓe ɓe mbaɗa noon koto rew leydi Mexique ko ɓeɗo noon wiyeteɓe narcotrafiquant en woni waɗoɓe trafic tawi kadi ko drogue ko ɓen tigui jeeyti walla ko ɓen tuuma kañumen jooɓi pittali mabɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko Saydou Abouba so tawi ko ɗoɓi ɗo kedde Afrique ko Alassane Oumar Mbocco kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.